eyi o wi kanko Allah rokkimo ko fandinayi kanko calmi Seydou kay o ko fiti fati fof ɓoccittako eyi ka ɗo haala noon joni eɗen mataw en jokkat hen gotka bisimilla eyi andi waalo adi ɗo waalo sakki ɗo remede ko Fass ñanden yimɓe ne jooɗi ɗo caali ɗo o wi yimɓe leydi ɓe nden ko ɓen tan goni yimɓe ɓe kewani cikkude ko ɗeybat tan wonno leegal hay ngal fotani ni eyi eɗen jooɗi ɗo caali ɗo o wi minen emin o wi mawɓe minen noon min jogui leydi to Fouta min mbeɗandi ko waalo ko ma ndungu silta mana min jabba ɗum min ndema min coña ɗiɗi noni ko jarri baɗo tan moƴƴa ɗo Fass ɗo ɗum Fass men ɗo Ceerno Mountaga en ɗo eyi Fass Subalɓe Allah waɗi noon ɗum waalo ngo jabboya rewi lawol noon moƴƴirɗo ha ɗon wawi hadde non ñande jabbere nde mi tawama kono heddi ko kam handu ko beelam darti ak ɗum ɗum kam nde arta nde noon guesa ba moƴƴi baaɗi gonji ɗi pelliɗi bonude guesa ba on zaman Ceerno Mountaga Sall neele makko yo andu guesa ba moƴƴi kono baɗɗi pelliɗi bonude eɓe jiiɗi arde ballede baɗɗi on zaman noon o wi bisimilla ñanden yimɓe juuli juma jaltiri ko banggue worgo juma ɗo e jimbang juma he o jooɗi noon ñanden kadi hucciti ko banggue worgo e jimbang jama men Sengue he o wi yimɓeɓe guesa baɗi pelliɗi bonude yi mbaɗen feere kabboyen e baɗi he wi bisimilla o wi joni noon sen jeehi yo nden yiihe toon waɗe kurol taaro jofde baɗi nde foof ha ɗum nina o wi yo ɗum yeehe waɗo yeeso waɗama noon ñande jamma jogori haɓoyede nde on jamma so yimɓeɓe jeehi kala wawɓe ndiyam yo keed banggue maayo o ɓe mbawa ndiyam ɓe yo keed banggue jeeri ndi o wi subalɓe jogo laaɗe ndewa e maayo he o wi ñanden noon so wani wiide ɗirta ko maayo ma andu wona cuballo kam mbiɗo wawi ndiyam yimɓeɓe no goɗɗodiri yo pellutta ko dow pellita sone beddo yataw yimɓe no goɗɗodiri sone timpo yataw yimɓe no goɗɗodiri so ari hayɓe ɓattodiri woto werle woto timpe yo hedde ƴeerede no feewi nden woto gañodirde nde haala ka gasde o wi ƴeewe soɗon cuusi duwoɗen yo Allah adduma Mouhamadoul Mahdi sukaɓeɓe fof ɓamdi emin cuusi nden noon wuuro ngo to banggue worgo ngo haaɗi koye galle Amadou Doura galle Amadou Baba en haaɗi ko galle Mamoudou Diamguel en tourni ɗon faadi galle Baba Alhaji Moussa fay mana galle Alhaji Mamadou Alpha tourni ɗon faati galle Sirou Nourou en tourni ɗon arti ha galle Ceerno Bassirou Weste Union woni hande ɗo ko ɗon wuuro ngo yaranno nden on zaman noon o wi yoɓe yimɓe ƴeew son cuusi duwo ɓe sukaɓe o haali ƴeewe soɗon cuusi duwoɗen yo adduma Mouhamadoul Mahdi kamɓe fof ɓamdi emin cuusi ɗo ko ɗum cikkunomi e moɗon ɗo wonno bonnedagal man ko bonnedagal ƴiƴam cugaka kono wona bonnedagal halkare saabu ko hakkude bisimilla jaari humani jinnaɓe mum inni ɗum e mukkuman mi jinnaɓe mum jinnumi ɗum ɓe ɗon kalkiɗo wonata hen Ilima Mouhamadoul Mahdi biyeteɗo o noon o wiyama ko boɗejo alna waɗɗemo ɓalejo ɓi ɓalejo ndemowo ɓi ndemowo tawmata bafe gaɗa wuurɗam faade yamirore Allah kala ko julɓe liggorto hande liggorto ko liggorgal Imam Mouhamadoul Mahdi o wi wiyama Masihu Didani no garowo omo jogui mbabba jawba kala ɗo yitere ni ko ɗon haltere nde yaɓɓata woto kumto on ko avion mo jiiyaton omo jogui calli jumri calli tebbuji e foof e ɓiire ɗaneje foof o wi woto humpi on ko ɗiñeten o wi mewuji moftaɗi bonata tebbuji moftaɗi bonata mana lacceje moftaɗe ɗe bonata wonɓe o wi kala ñamɗo waɗa ɗum aljanna makko wonɓe hen ɓe nanene ñaama o wi amma julɓe ɓe ɓen keftirta ko wari ñande mumen o wi kala kadi ko heferɓe liggorto hande liggorto ko liggorgal Masihu Dejjali yettode wodni Allah dental ngal noon e ngal joguiɗo ngal fuɗɗi kono ngal alaɗo ngal haaɗi nde wonno nelaɗo sallallahu alaihi wasallam joguiɗo fuɗɗi kono alaɗo haaɗi Allah noon alaɗo fuɗɗi alaɗo haaɗi woni dental ngal joguiɗo fuɗɗi kono ala haaɗi ñande hen jarga ñande hen on wi ceerno duwana dental ngal haaɗa ngal dañaɗo ngal haaɗi
ñande hen Allah waɗi kadi mi waɗɗani piliyani ceerno mi waɗɗani nguru ceerno ñande ko nguruji mi waɗɗani nguru makko o ceerno Ibrahima Diallo rahmatullahi tawi ne woɗɗi seeɗa on noon nani Kongo e jaam kaari koni mbiyata ceerno e dental ngal alaɗo haaɗi wiya Allah duwanan ngal yo Allah yo duwanan ngal dañeɗo ngal haaɗi ha timmi laabi 3 ceerno min de miɗa andi dental ngal mi jogui ɗo fuɗɗi kono alaɗo haaɗi kala mo dañiɗo haaɗi yarat ɗon ko haaɗi yawmal qiyamati naato yo jeygol ala e maggal jogorɗo naade jeygol o ma ngal dasɗum ngal adda ha e aljanna ngal woppa ɗum ɗon ngal yawta ngal yaha haaju maggal so woni gueɗal neɗɗo dental ngal yawmal qiyamati ko aljanna ma ngal fiɗe muɗum ficca eyyi ni de kadi wonno ay kolla ko Allah tifnimi hen ɗum kadi no wiɗum machallah alhamdulillah non tigui jarama ceerno Amadou Dé bandiraɓe beltima no fewi e oɗete ñalawma talata no mbiɗen ni en hawre nogas lewru juin taw ujunaje ɗiɗi e nogas tati ɗo e galle makko leegal Missira e Madina Gounass bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama yaousubillahi mina sheyɗani rajim bisimillahi rahmani rahim bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal guila e ɗanniɓe ha e jooɗiɓe goto kala saminama juurama weltanama no fewi en mbaɗi kadi en gowno wadde kala e saaha so arde jinnaɗo men ceerno Amadou Dé mo ganduɗa ko ceerno mo ceerno wonno toon to Tonguiya hande moon ɗo cuddango Madina Gounass leegal Missira eɗen gandi kala ko fate golle ceerno e suka muɗum ɓesgu muɗum ɓuuren heewde omo humpiti nde wonno komo tawa wadde en gaari kadi yillademo e salmindemo e oɗo men ñalawma talata en hawre nogas e lewru men korse woni juin hitande ujunaje e nogas tati gam sammindemo juurademo woda kadi ko yewtanen ko fate Thialel Seydou ha e ɓesgu mum kala e kuuɓal ceerno Amadou Dé bisimilla calmina bandiraɓe kala kaɗo nayorɗa e ceerno emin beltoro kadi ɗanniɓe ne beltoro yeeɓiyankoɓe kadi en beltoro caggal salmindeɓe juuradeɓe donadeɓe ñagadeɓe duwaw yiɗnen ceerno radiallahu taala anhu ine wiya puura ko tati puural ceernajo puural ɓiɗɗo ceernajo puural almudo ɓuuri bonde hen fo noon ko puural almudo o defti hen ko puural ceernajo o puural ɓiɗɗo ceerno ngal ala ko woni o wi puural almudo o boniri Allah nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo yaawiya Cheikhna Ahmad Tidiane yo on yaawiya ceerno yo haalan julɓe ko ɓiyum lomti o wi ceerno o deƴƴo wasa haalde wi Allah nelta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nela sallam yo yaawiya Cheikh Tidiane yo wi ceernajo o yo haala yimɓe ko ɓiɗɗo lomti o wi nela sallam haalan Cheikh Tidiane haalan ceernajo o wasa haalde Allah nelta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo yaawiya Cheikhna Ahmad Tidiane yo yaawiya ceerno yo feññin on zaman noon ceerno o feññina alɓe mbiya o jinggi oyi ɗum ko tilfude koye mumen oyi puural ceernaji ngal ɓuriri boniri reftiri hen Allah nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelani Cheikhna Ahmad Tidiane Cheikhna Ahmad Tidiane haalananimo o wiya ko ɓiyi ko lomti o ɗum ko tilfugol tagore o wi ɓiɗɗo ceerno o wi hen on kanum Allah nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo sallam nelani Cheikhna Ahmad Tidiane ceernajo o kadi haalananimo kanko lomti so ceernajo ɓiɗo wiya ko min lomti on zaman on ɗo balɗe seeɗa ɓe ganduɗa bolle puɗɗi jaajima o puura ɓiɗɗo ceerno ngal ala ko woni eyyi fawti hen ko ɗiɗo woteji jaheteɗi wote gadnoɗo arde baɗɗo jarabi o ceerno Abdoul Aziz Ceerno ɗum ko alɓe galle ɓe foof jaanon mbi ine mbaɗamo o jarama nde woɗɗimo ɓenni tataɓo ine roni nde enen Baba Ibrahima Sarr waɗno mawɗo almuɓe jeeyi noon zaman noon Baba Ibrahima Sarr haali jangti ko jangtono haljiti o wi yettode wodani Allah ceerno ina acciri en mana hoolaɓe kadi so tawi a dañi haaju e Allah ceerno men oɗo ma humtan hen ko haaju ko mbawɗa ko ganduɗa ka anda foof sa dañi haaju e aduna ma ceerno Abdoul Aziz Ceerno humtani haaju mo mbawɗa e ma wawa foof
e haala ka ko juuti caggal toon ceerno Abdoul Aziz noon woni e jabtade haala ka ceerno Abdoul Aziz wi yettode wodani Allah ceerno accani bawɗo humtirde banggue wawa humtirde banggue ceerno ko acci fof ko bawɗo humtirde banggueji fof o wi fimde komi ceerno noon ɗum wodani sellata wo amma almudo fibde o ko ceernam nden finde ine sella o wi so tawi tanira kon ceerno dogono won ɗo bejeji kon a fiɓi ɗon ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu a huccite gotel mabɓe a ñaguimo duwaw e fimde maɗa he ma yo Allah humtu haaju maɗa wi amma noon min ko gonmi e dow mum ko gande koye ko yamirore Allah nde ceerno yamirimi yomi gollu wona golle fittadam o wi mbiɗa wondiri hen noon no ceerno Hammad radiyallahu taala anhu e ceerno mawɗo no wondirno e diine heni ceerno Hammad neɗɗo arano e makko haalmum sarɗiyeji o ya ceerno mawɗo hokkamo wirdu ceerno mawɗo neɗɗo arano mbiyan ñiƴi hodde muɗum ceerno yo ya hoddoya ceerno Hammad o ceerno Hammad Diane Fass ko hen tawa o wi yettode woni Allah golle ɗe o yadat e majje ha ando e golle noon wondire no ɓeeɗa gondirno ni ko noon wondire ceerno Aliou Baro waɗi so ƴettiɗo haaju o rewat Mbour kanko e ceerno Aliou Baro ɓe jaara ɓe puɗɗoɗo haaju o so tawi haaju o heewani ɓeɓe dewdira haaɓe gayna ɓendu o ceerno Aliou hoota kanko o jaka haaju makko so tawi golle ɗe juuti ɓe puɗɗo acca ceerno Aliou hoota so rewi golle ha heddima timmode o nodda on ara ɓe timmina golle ɗe ɓendu o kanko hoore makko omo yaha hawa tooba o anda e hoore makko wiya an jomam so wona julɓe mi woppumi caggal am ɓeede ganda komi tobɗo Allah tobtinami e barkeji moon o julɓe o wi adde meɗen jarabi nde woote wowno ko ceerno Aliou tan yo wotirnani waɗi ɓe fof jaɓa ko ceerno wi ko o wi ngol ɗon noon woote ari mbiyeɗen yen gotirno gowɗen wotirde ni o wi ɓeeto cali mbi mbaɗani noon enen ne mbiyen en goto mbiɗen enen gotaki woto dognoɗen Fuuta enen fof caliɗen o wi woota gañeɗen kartal gotal gujja ngal ngal kartal gotal gujja ngal ko ngal piireɗen ngal cokorɗen ngal kaɗirɗen yaade jama o wi watti woota immo ceerno wi en gotiru gowɗen wotirde ni ɓeeto kadi cali enen mbaɗɗen yamirore keftuɗen koye meɗen woote tataɓo nani rondi kala koye bawɗo wodde yo woot kala mo wawi nangu huuɗo muɗum deeƴa kala mo nan ina ruspita golle ɗe somi serte mum andata waɗi ko wona ko muɗum o wi goote ko aduna woote wiya ko aduna ko bolle puyɗe o wi hande noon ko carte ɗe goni silimeji l'islam o wi kono noon a wi woto bolle puyɗe o wi bolle puyɗe ɗe noon ko an waɗat feere ha keɓana hoorema bolle puyɗe ma jogoɗa ɗumen daña no mbaɗirɗa haqiqa maɗa kono sa wi ko bolle puyɗe a woppi bolle puyɗe joguima bolle puyɗe a dañata no mbaɗirɗa haqiqa ma gaare koye mbaɗen yamirore ceerno nde ceerno noon Allah ko ballu ɗum so ko wi ko so waɗama ko wi ko ɗum wonoyta so salamane ko wi ko ɗum wonoyta ni o wino radiyallahu taala anhu eyyi ceerno men ceerno Ibrahima Diallo radiyallahu taala anhu on ina yamiranno gueɗe tati ina rentinanno gueɗe tati ceerno Ibrahima Diallo rahmatullahi alayhi Allah ina waɗa kadi ta Allah ina hawrinimi hen o wi neɗɗo yo ren jawɗo bakkar yo duppu ladde o wi ko ladde tan duppata mana dendagal pittali gonɗi hen mayɗi ko an defi bakkar mumen o wi so ɗum ala cooda radio keɓa nder suudu ma aɗa heeɗo aɗa fecco bakkatuji ɗe e ɗeɗe o wi sa heeɓi nder suudu ma leeli dow balli maɗa a heeɗima mana fijirde Mali mbiɗa ɗon yonani jawtuɗa keɗɗa fijirde Sénégal mbiya ɗon yonani jawta keɗɗa fijirde Mauritanie mbiya ɗon yonani jawta keɗɗa fijirde Guinée mbiya ɗon yonani jawta e Mali Sénégal Mali Guinée Mauritanie ɗiɗo leyɗele nayyi keɗɗa fijirloji mumen
o wi kala ndeɗi keɗɗa fijirma feccima bakkar muɗum miɗo haalɗum e ceerno men ceerno Ibrahima ceerno Ousmane Thiam rahmatullahi aleyhi e oɗo masala o wi kam ha minne de no keɗirɗani mi nani kono ñande hen ina serti o kaalini liɗɗo leyɗele ɗe ni woni nden Mali wiyeteno ko Soudan Engel wiyeteno ko Gambia Mauritanie ndo ga wiyeteno ko Laguine o wi ceerno Ibrahima Diallo wi sa heeɗima ɗiɗo oɗo jamma ɗiɗo radio ji fijirloji men on jamma a yiyata nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eyyi kadi omo rentinanno yimɓe wasde yaade galle ceerno aduna ɗum noon ko yimɓe ɗiɗo kamno hen goto wi ina fiya goɗɗo unugal Allah waɗi wodi no cernira ɗum waɗani ha ñaworde addaɗo ceerno ɗo on zaman noon ceerno Ibrahima Diallo wi oɗo pellitɗo ƴettude nde ɗo hunde wiya ina fiya no fiya no paɗɗo boddini o de wayri galle ceerno o so neɗɗo wayrani galle ceerno jogotako nde ɓernde namda hawri ko wayri galle ceerno ko lewru nde joni noon ceerno amen Adama Niang hawruno hen ko on haɓirimi dani eyyi o wi ɗum woni wayrude galle ceerno nde e radio ngo e duppugol ladde nde o wi gueɗal keddingal ngal so tawi en mbawano yiɗodirde mbawen yaade jama mbawen yaade yamirore en mbattanno salmodirde e maleykaji e beddaji he jungo e jungo ɗum noon nde o haalata mbiɗo jooɗi eyyi ɗeɗo gueɗe mataw haalde ɗeɗo kadi Allah muuyi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim noon tigui jarama ceerno Amadou Dé bandiraɓe nani kadi beltima machallah ene heewi famɗani kala ko haala e ceerno ɗum ene heewi ɗum kam famɗani ille kadi a haalinani ceerno wino wonde kañum kala mo Allah lammini ono yaadi eyyi o wi o foɗodirta e Allah kanko kala mo Allah joƴƴini ko on o rentonto kanko gonga eyyi ɗum kadi ɗum yo wima machallah noon tigui jarama Seydi Dé bandiraɓe en nani en paami kono kadi en beltima no fewi en dokkatmo adesaji goɗɗi tan ɓe garta e makko inchallahu mawla bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama